on jiiɓe ɗo yimɓe naɓe ɓiɓɓe fulɓe e rewɓe fulɓe dariɓe ɗo no jogii finataba men tawa ko pinanɗen dawren pinanɗen ko gaɗuɗen hayke hande taw wona hande ko pinnen ko ɓuuɗuji men laata eɗo pinnen mawɗen e joɓle men nayi e joɓle men baayi e galleji meɗen ko pinnen pinirɗen ɓeɗo rewɓe fulɓe taɗo ko ɓeɗo keblata sukaɓe rewɓe ɓe walla fulɓe wonɗoɓe oɗon debbo pullo ko jogui ko mbeɗo wiyete kam non fof ɗon gaƴƴi oɗon debbo pullo ko jogui ko ɓirtugal wiyete so nayi jogi walla baali jogi kadi natinde ɓirde so ɓirdama ha gayni ɗum woni kosam ɓirdam heɓama so kosam ɓirdam heɓama ko burugal wiyete so hono feeñi ma burtirde ko sam fof hen yata fulɓe noon ɓeeɗo koɓe junnit gadi ko burugal ɗum andi ɓeeɗo junnit oɗoɗen pullo ko jogui ko ɗo oɗoɗen pullo ko jogui ko ko ɓeeɗu oɗoɗen pullo ko jogui ko jiɗi wiyete wonɗo ko horde kamɓe paye ɗo kuuɗi tan gandi horde wiyete ɗum ɗum walla walla mbiɗ oɗo goɗɗo pullo ko jii ko waɗi ko mbaɗɗude koye maɓɓe waɗa hattilinuɗen kamɓe teddade heewi en mbawa faam kamɓe ñande ɗum ɗon ɗum ɗon ɗum min ko joguiɓe ko gaynako jewɗo teddal maɓɓe o ɗum ɗo wonno hay ko woni saji fulɓe ɗum ɗo ko sasa wiyete wona sumaye sasa wiyete ɗum woni sumaye ɗum woni sasa